Makkatul Mukarrama de laabi nay go nela nama
non yaado ya bi jatan biya yigo hol to jaata hande biya mere yetto abi jami arawi ala daro fada nyade aljuma kawra nyaawore balejo ande jala hatam fa biya hali goanga nyade suba aljuma de kacitaaje de kacitama amaral mu'minina e wondibe mun e gure de catibe dum fo ngari be kebbini maaka mo nokkudo tribunal watta do gitti suwaabe do be biije noddune modo ko do balejo ara deftere Allah subhanahu wa ta'ala bi moya kodo balejo wina be bi gandade qur'ano tan fada o yaaji qariban sallallahu mer arjuni yoni muriya chande o yaltimi shobbi makko itno no ko biete no misira di muhammad ibn arabi wokuno mo naate jomtini ko dimi o yaltimi cawon mo jogi dum ne wiye sunna annababe o jogi cawel gotel o yalti o dari hakkude galle do o saano umar ne weli darde no feewi ngam duubi cabanta do tan o yarat o yalti galle o lemi jaari makko on moggiti o yaani dum o yalti galle o jaari ore makko koyngel o faandi galle o dari o jangi bismillah ilahi mo so tuppe yeso makko o jangi hunde ne wiye qassu andi qassu non ko yimbe mujjude o hoyni asaman nayabo Allah hunyitani mo ko woni ton o yibatu o wada ko batu itati amaral mu'minina wondi dum jodi ko bangi yimbe jom defte en maalul kitaabe be jodi ko bangi yimbe be ganda hay hunde be kadi benne jodi ko bangi jangi inde Allah wotere o tutte o naade galle o dariru damal galle do ya assalamu alaykum bi wa alaykum assalam yaay ko re haw yetti amral mu'minina wondi mun ya assalamu alaykum ya amral mu'minina dudo salminadu ala jeedum wona anu amral mu'minina ani wondi ma anu Allah teddini wade aduna Allah hokkidum gandal ne nyaawira defter Allah subhanahu wa ta'ala hadisan Allah sallallahu alaihi wasallam dudo salminadu teddidu ala jeedum so wana antani wondi ma kas amral mu'minina bi wa alayhi assalam ya addi fusu min nabi jadima ma anu ko bale wuce anduɓe joom defte en ɓe o wi assalamu aleykum ya ahlul kitabe noon yimɓe anduɓe defte ɓe Allah subhanahu wa ta'ala tagi yiɗi waɗi gandale koye munen ne andi ko woni e deftere Allah subhanahu wa ta'ala ne andi ko woni e deftere nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko noon ne nduuro salminaɗu teddudu ko noon tan ɓe jeeyi kas ala mo ndenduɗon e mbimo wa aleyka salam ya taƴi fo suudu minenne min jaabimama ya an o kono ɓalejo wuccireɓe ganda hay batte ɓe o ihwani iswala onon ne bandiraɓe jam waale mum onon calminami on ko salminadu amen son nani feewi son nanani fote fewde o kaasido jooɗiɓe ganda hay hunde ɓeɓe mbi o koɗo koye ko molanaɗo Allah koy ono andiri enen ken butali en ganda hay batte molare Allah e nelaɗo Allah e oɗo koɗo balejo ya hunde juudi amral mu'minina ittikay dokkido suufu goto ummi dariu ya ayyuhal ulama mo non bandiraɓe ulama ikhwa oɗo aljuma ñaloma hande ko rendinen oɗo magama ko ñaawore hakkude men oɗo koɗo ɓalejo ɗo bindunoɗen bindole damal galle men wonde teddungal wodani arab waro windi ɗon bindol gongol wi teddungal wona arab tan jeeyi non goɗɗo konngol amral mu'minina bandiraɓe ko ɗum ɗo rendini en ɗo hande oɗo aljuma
kooli gandal mum yetti o wi tawi Umar ni jooɗi o wi assalamu aleykum ya daifu suudu Umar wi mo wa aleyka salam o wi bada salamu ma samma karimu caggal salminan ndu holi inde ma teddude o wi min o wi o mbiyete min ko Umar yaami ko Fuuta diwan amen ko Guédé wuro amin wiyete ko Halwar o wiya Umar o winama o wi bisimilla o wi sam wi ha honɗo e damal galle o ruttuware o dari o wiya Umar wimo naam o wi hande ko bikkodiral gande hakkude amen e ma o wi miɗo jogori jabade on kala ko namdi ɗon kam inchallah o deƴƴi ha woni juuɗo Umar ɗo min binduno bindol wonde teddungal wodani arab an ari windi ɗon bindol gongol mbiɗa teddungal wona arab tan jeeyi o wi aha o wi aɗa jogani ɗum dalilu o wi somi namnama mbiɗa jogani ɗum dalilu so mbiɗa jogui komi bindu somi ala komi bindu o wiya Umaram minnanimam o wi on namnimama mi o wi aha o wi min fuɗɗotomi ko deftere Allah subhanahu wa taala nde o wi nam o wiɗo jomiraɗo wino subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna salamun ala al mursalina alhamdulillahi rabbil alamina ene woodi walla woodani on wi moni woodi o wi ko jomiraɗo haali walla ko min Umar haali o wi ko jomiraɗo haali o winda koye deftere Allah he walla wona e deftere Allah he o wi koye deftere Allah he o wi ko firtata subhana rabbika rabbil izzati o wi teddungal woodani Allah o wi ɗum noon mbiya astahfirullah on juuɗo teddungal ɓala winda woodani Allah onon mbi teddungal woodani arab ɗum noon mbiya astahfirullah on juumi on deƴƴa hunde juuɗe wone signude o yeeƴe yimɓe wondi makko ɓe o ya ayyuhal ulama he mon onon bandiraɓe jaafuɗe kam mi tawi mi wawa yewtidde oɗo ɓalejo ene moƴƴuno e haala tugge less faya dow kono haala soddite tan lawol gotol mi tawi mi wawa yewtidde oɗo kono ɓalejo konngol haali ngol oɗon gandi ko gonga min mbaɗi andi ko gonga jomiraɗo ne andi ko gonga woni koye deftere Allah subhanahu wa taala nde min o jaafuɗe kam mi tawi wawa yewtidde oɗo kono ɓalejo Umaram so wonko ganduɗa ɗon feewi so ala ko ganduɗa ɗum Umaram eywa fote fewde kono minen ɗo min namnima kono teddungal hakkude neɗɗo e Allah ɗum towi Umar Rasulullah ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf wontande kas goddo rendani kambe arbe be jali bi Umar o wi nam be jali bi Umar o wi be bi ma wi hande jiddon ko jewte goddo ummi wi Umar o wi nam o wi mata anda minen ko min arbe be o wi meda ando wi mata anda Muhammadu ko arab o wi meda andi wi aw Umar libi hore ma deƴƴa won juuɗo wi ko mbiɗo mbi mbiya liɓi hoore ma ɓe gone jalde Umar yante mabɓe wone jalde ɓe cikkinono jallata o yiɗi joni jam o wi Mouhamadou ko arab kamɓe koɓe arabeɓe voilà Umar jalata ko hakkeno wa yidde nelaɗo ɓe kaali haala ɓe mbi Umar a jaaɓi a yani a liɓi hoore ma o wi mi jaɓani mbeɗa sikki hande jiɗɗon tan ko yewtere kono ma en jewti bele
jomiraɗo wiyanu ya ayyuha alladina amanu khalaqnakum min zakarin unsa mi tagi woni gurul mi yaltini hen dewu ɓe mbi o haali o wi nden oɗon ganduno gono toon ko arabe walla gono toon ko ɓaleɓe haade mo wiide teddungal woodani arabe ɓe mbi ala min ganda teddugal wodani arab ni foti mobbama Umar wi Muhammadu de wini yiɗiri ndeɗo gueɗe tati arab kono wiyani arab ɓurde beele jomiraɗo wiyano e deftere Allah subhanahu wa taala nde akramakum indallahi asikum kala ɓurɗo hulde Allah omo ɓuuri teddude e banggal Allah jomiraɗo haali walla haalani ɓe mbi o haali wi beele oɗon gandi minen soko miɗen kuli Allah walla somin kulani Allah min gandama min meeɗa yiide ma subhanahu jaadi makko woni wonno caggal yimɓe ummi dari o wi so gandamino meɗa andi ɓe mbimo sukko ya jahili mata anda seeɗade hakkude tribunal senna kadi harmi ko jooɗi amaral muminino on daarimo noon no jooɗo dewrare ɗon ni kanko goto woni hen nofru ɓaleeɗo o haalata to wona konngol ɗiɗi konngol Allah subhanahu wa taala e konngol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ari nangue e junngo makko wimo ya Umaru oyna oy goɗɗo o waɗanimo oy fadam ɗon seeɗa ya amaral muminina sukaɓe anduɓe fof garitari mo wi beele jomiraɗo wiyani mi tagui omi waɗi on pelle waɗi on leƴƴi so boɗejo are ɓalejo ande ko boɗejo so ɓalejo are boɗejo ande ko boɗejo jomiraɗo haali walla haalani ɓe mbi haali o wi beele Muhammadu ummaneke hakkude sahabaji go towi jungo mum o wi kala gurtinowo sunna mo woni guiɗam koddiɗam mo wurtinta sunna wona guiɗam wona koddiɗam Muhammadu haali walla haalani ɓe mbi o haali o wi beele onon oɗon gandi so meɗen gurtino sunna nelaɗo walla so min gurtinta ɓe mbimi min gandama min meeɗani yiidema jaadi makko ummi o wi mbimi so gandamino meɗa andi ɓe mbimo aɓa deƴƴu o wimi deƴƴani Muhammadu wi qulullahi lhaqqu ma kana rasul haal gonga e ɗum tawi woni koye hoorema mbeɗa andi ko ganndo Allah mbeɗa andi ko kulɗo Allah mbeɗa andi ko giɗo Allah o wone gallam balɗe jeetati hannde o deƴƴa woni juuɗo o ndaari o wi Muhammadu kadi ummaake e hakkude sahabaɓe o wi wonanaani Quraysh en ko wonanaani Bani Hashim en ko wonanaani ɓaleejo wonanaani hay asabonnaaɓe kala jiɗɗo mum o ɓurtinoo sunna makko woni koddiiɗo makko woni Quraysh en to woni ɓaleejo to woni no wayi wonde fof jiɗɗo mo fof woni wurtina sunna makko o woni banndi o noon on mbi on ngannda kam minde kay mi annda joni ko min o jabro on siko Mamadou jibina ko ngodo wuro wiete Makka tul Mukarrama diini non ko foccade o eggido hodu yidu wiete Madinatul Munawwara diini focci minne kay mi anda to e jamnobe nelaado be jeeron walla so e saynobe nelaado be jeeron yo haldanno be futti lawani ya wuri juutnoɓe ɓe dari ɓe gande makko amaral muminina o ummi ari nangue jungo makko wimo ya Umaru o wina o wi gonga wodanima bandiraɓe ara
be mbimu namo wiye gonga wadanimo biye ko wadanimi wiidi gonga wadanimo bi min nami am amaral mu'minin o gilaw dariro halata ko nguldi ko ngol Allah subhanahu wa ta'ala ko ngol nela Allah sallallahu alaihi wasallam bi do nono do gittamo don wonde Muhammadu ko arab wonnode wonde Muhammadu yidi arab gede tati ko muni ko sali bandiraɓe gonga wadanimo ya Umaru onon bandiraɓe ngare lugoydena e goto tan certen ko jomiraɗo wino walillahi ijjati keddugal wodani Allah nden noon woni ndew rewri hen wari rasulihi kañum nelaɗo makko nden rewni hen wal mu'minati julɓe rewɓe julɓe worɓe bandiraɓe ngare ga ko enen mbi Umar winawo gonga wadanima bandiraɓe kanude mindude no damal galle ɗo ko teddugal wodani dewoɓe Allah teddugal wodani hulɓe Allah teddugal wodani jaɓɓe Allah bandiraɓe gare ga ko enen mbi Umar wimona wi gonga wadanima amral muminin o nangue jungo makko nawimo galle mum ñande mo on ñalawma waɗimo ɗon an wiite teddinimo kala teddugal kañum ɓiɓɓe arabe ɓe honnoɓe no wiyete Makkatul Mukarrama e Madinatul Munawwara o sirlugal o fuɗɗi sakkade ko biyeteɗo Makkatul Mukarrama jooɗi ɗon noon kadi ha jooɗe watti ɓiɓɓe arabe ɗiɗum deftere mum nen namuyomo tan sari Allah gonɗo e deftere Allah subhanahu wa ta'ala e hadisaji gonɗe e deftere nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam toro samba e garbi ma jamama dañma wasa jommaga ɓuutam alda e namdal tiiɗe aduna ko barke ni Umar wadda nokku ɗum wiyete Makkatul Mukarrama Mamoudou Oumar Sall waldinkoɓe noon ɓe kaali ɓe gayni ɓe mbi kuntunki a jafajuji ñam gulliji mawɗe ko ñamaji ɓiɓɓe baba enen koddi enen jiidi enen jiɗɗi wone wawi wonde gonga enen koti o windaka janggaɗo kullu hadama wadi hulbinama suusi kullu baloɗo ndiyam ala kono walata kasam ala
ويدي ما ولي كشما تدي كشما دوشينغاتي وناني غروبا ياغال non sikka ko borna do ko basan ris wala jabba e fane dubal kalon dum woni goroba yaagal ala woni goroba yaagal tawa bamma e wadi galle wadi hen hunde fewno hunde aduna e hunde de haalde jam ila nyalgo mo damda baya o wayi ladde de bonnani musal ko arbe ko kali be ngay ni bi lay son fata manya ko kana bi innal fata manya ko ana bit gor ko wadi kali ko bam bamma fiwni anna do wana yarte la de ko de fito ko yabani on tembe de mari gal million ngaji ni lelo andiraji ni lelo ki masi teji ni gutto dum taw cuppitaji de siti ma ko ina beldam wala tawra bamma tan woni ko kide Allah ko kimo dum sal rabbil alamin ka biddo gorka wure aduna nanani gede tati en godil ko nguro da ya aduna ko be awani al forma kari yo Allah hollam kari yo Allah dandan kari sabu mani ko de gede tati ngore aduna sa wuri ka biddo gorko ma nanya e godil de woni ngorda ba al forma kari non ko bibe serembe hadi de alimen balligatun kartilimo be deftere alquran de taw hay tobbere mankani ben kormare yalla hollam kaari jibinda kaadi do gorko ni heewi haayoji ha may baasa bunnude haayoji di no baddadi ko heewi nana indema ni bodo be jaani mabbe biya yalla hollam kaari be jiima be taw jikku o ko jikku mojjo ko jikku ko sampirda ha sona sukara de nyaamo be gonda e mabbe be do yidde mabbe jaadi jewum ma jorto e biya yo Allah hollam kaari wo Allah dandam tatimani o ngura aduna kadi dana barke jaba rendude bandel kala biskinu gondo hen to ko biyamane toñe jomum mejo ma wiya wallahi wona no kaari Mahmoud Umar Sall Mahmoud Kumba kadi wona gedel gotel tan de nganja en basorda ngel ton gedel gotel ala de gedel fu Allah ko Allah non wona ministre wona jis wona député wona commando wona brigade